jam geno wali fini wete men nyane mawde 17 siilu ujundire noagasa joyi ina hawre 16 mawnu mi yaa ujunire temedde nayi e capannayi e jeegom ferko kongudi dabbi ñeño e fitiram golle ngona gotum be ndewna hen ñeño ñeñaado fitiram golle ƴeewata koko ñaami ñeñɓe ko kinde joyi baylo maabo sakke labbo laana e bambaɗo ɓen goni ñeñɓe kamɓe ndesondirta kamɓe kadi jogii liggey kutorde ɗum ni wiɓe ñeño so goto e mabɓe ina mante noon wiye ngol konngol tolol pulaar muttude Diop yo jam ñallu ñallen e nder hen